heftorto mi yecca non bo mi ƴamay ɗisdi ko ɗume mi ƴamay on ɗisdi mi yecca non aran man kam jemmare man ɗo nde laatoto nde ɗo mari jaygol nde ɗo laaɓi a yi'an no ñibre waɗiri pat a yi'an koode pat ɗo mari annora kala ɗume fu ɗo mari annora a yi'a ɗo laaɓi ɗum ɗo yayni ɗo go'o ɗiɗaɓol man jemmare man ɗo nde laatan nde ɗo foti nde marata peewol masin nde marata gulɗum masin ko ha babal gulɗum a woni a tawan nde marata gulɗum masin jemmare man ɗo nde marata bo peewol masin kadi to goɗɗo manday ɗum o ummi ha ɗo bo mi tammay o heftan lornitugo ɗum ɓaawo to miɗo yecca on mi wi on aran ka nde laatoto jemmare marnde jaygol yayninde nde laatoto nde fotudunde nde wala gulɗum nde wala peewol caatugol tataɓol man ɗum jemmare on nde koode pat bangata fettan wirnatako koode pat ɗo wangi to a tijji a samani koode tan a yiyata to nayaɓol man jemmare man ɗo a yiyata horre feeti waɗi sungummere fiɗi bana en giyata koode fetata waɗa car ɗum ana ha leddi ɗo na en ɗo giya ɗum to en tijji a sama en giya woodi ko ɓe piɗiranno shayɗanuji go shuhum man ɗo a yiyata ɗum ha jemmare man a yiyata ha wala weta a yiyata horre feeti wari fiɗi hunde to jowaɓol man jemmare man ɗo yiyende toɓan ko ha nokkure ma an ko ha nokkure wonde a nanan yiyende toɓi waɗan yiyende ko mesore bo ko nde laata nde mesa nonnon yiyende toɓan e nonnon en mbi yiyende ɗon na se ha toy pat se yiyende toɓa kay to toɓay ha wuro ngo a woni a nanan ha woɓɓe feere a nanan yiyende toɓi ha jemmare man to nden accuɗo fayin noy on nde anditirte to nde wari nde waɗi bo to nde waɗi bo ko a heftirta nde ɓe mbi to nde saali na ɗo ka je jemma man on en ɗon bolwana noy to weeti bo ha hefta jemmare man kayre on hankiɗona ko na kayre ɓe mbi ɗo bo a laara fuɗugo nange to wari fuɗugo nge fuɗan nge wala jayli ɗo a yi'a tamre nange man tan a yiyata nge ɗon bana lewru imma nge laata nge ɗo laaɓi tal ko nge ɗo wooji coy amma marata jayli ha sera man ɗo ko a heftirta jango man to